Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on salminama on juurama moni fof e inde muɗum e yettode muɗum ko wiide on tan bisimilla moɗon e roɓindu jaydeli moɗon no dañirton ɗum subaka fof ɗo e Pindi TV amin dañi kadi hande weltare huccide e moɗon e oɗo subaka hande alarba wiide on tan bisimilla mon wadde noon ko banimon debbo Aissata Ndiaye gonduɗon ne wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma ko journoji dawri e no subaka waɗi machallah yettere Allah kono hannde a salminani yimɓe inde jettode on calminama e inde on manama e jettode voilà wajiɓe ne beltoro ɗum no feewi calmina salminede inde manede e yettode aɗa inde fof e welde aussi ko yettode ɓuuri machallah noon tigui donc en calmitima kadi en bismima en calminiɓe kadi kamɓe yeeɓiyankoɓe wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala en jettiɓe kadi no kewɗen wiide ni saabu machallah eɗen daara commentaire uji mabɓe eɗen kadi belti e noɓe jiirata en ni e kala subaka ko noonne kadi kamɓe ɓe beltoto eɗen ɗamini kono ɗum ko no mbiɗa ni tan arde e namdal ngal hande jani leydi Sénégal ne wayno Aissata dawri ko toɓɓe ɗiɗi ɗe ganduɗa ene ɓuuri matinade ɗo e nder leydi men Sénégal woni hono gaccirgol gollal omo ganduɗa ko Bougazelli eɗen gandi ko tumanoɗe ko yewti alhaali hono Fobier ko noonne kadi e dirtingol sumgoji hankadi ne tengti sumgoji artotoɓe guuri dirtinama ha ɗo ñande nogas jettati lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho yo Allah rokku en tawtorede e dow jaam amin ya wadde noon en mbatta Amadou sona uddide ruɓɓindu jaydeli meɗen hande puɗɗoriɗen e le quotidien le quotidien ene wayno arti ko e gaccirgol hono poste walla mbiyen badgol démissionné omo ganduɗa ko Bougazelli Seydina Fall mbiyen caggal kay ndewo tuuma e ko yewti ko e gueɗe Fobier kanko noon tigui mbiyen caggal nde o feeñi e majjere makko walla mbiyen e wirnago ngo wirno ɗeɗo balɗe kala o yeehi hanki toon to section de recherche de la gendarmerie de Colobane gam kay yettade e ko yewti ko e convocation on ɗon caggal muɗum tigui o feeñi e Ayaw Kabrirɗe so wiide wonde o acciti ko yewti ko e lefol teddungal ngal o filano toon to assemblée nationale ko noonne kadi o haɗani ɗon e wiide makko mo hokkita passeport makko ɓeɓe ganduɗa ko enquêteur ɗi ko noonne kadi e ko yewti ko e passeport uji hono cuddiɗo makko ko noonne kadi e sukaɓe makko e wiide makko kona ɗum ko ina tawe kadi e hello wongo ko yewti ko e mbiyen ko fate banggue production pétrole mbiyen ɗo e leydi men Sénégal holitama wonde dirtinama barigal gadingal foti kay yaltude ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati woni 2023 le témoin nden ɗon jayde ko hen tigui arte ko yewti ko alhaali Bougazelli Seydina Fall ɗum ɗon noon ko caggal nde o tuuma woni kay cerveau manam tan gardiɗo ko yewti ko e on ɗon trafic to banggue koppeje ɗe moƴƴani kanko Bougazelli noon jayde wi o waɗi démissionné kono tan puusime on ɗon démission ne wayno ko pouvoir woni tan laamu ngu wondi ngu e wiide noon ko caggal nde o joopa peɗeli tawi noon joopimi peɗeli ko ɓesguji ɗi kala e kuuɓal ko noonne kadi yimɓe makko manam wondiɓe makko taƴimo e kala e saaha caggal muɗum noon o duñama tigui yo accid on ɗon poste ngol ɗon lefol teddungal ngal o filano toon to assemblée nationale e wiide jayde le témoin jayde tribune nden ɗon jayde ne wayno ko hen arti Seydina Fall lollirɗo Bougazelli hettama hanki toon to section de recherche de la gendarmerie de Colobane ɗum ɗon noon saabima jayde wi tan o suuti konnguɗi jaaƴi ko yewti on ɗon fannu o wi wonde ina wayno tan o arti e holko jeeyi sababu o leeli joni joni o ne wayno o notaɗe ɓe ganduɗa ɓe ko loskoɓeɓe ko noone kadi e wiide makko o tengtini konngol ngol wino ñanden wonde ko baɗaɗo ha joni ko wiyete ko hono complot goɗɗum ɗum kadi ko arti e ko yewti ko e dimension makko manam gaccirgol hono lefol makko teddungal ngal o filano toon to assemblée nationale o arti e gueɗe kewɗe e ko yewti ko e fannu mo ganduɗa o kay ene jibno hakkillaji leydi Sénégal e ko yewti on ɗon fannu konngol makko jaaƴi ina tawe e nder jayde la tribune jayde wal fajri nden jayde ha hande koye on ɗon fanno arti alhaali Fobier tawi noon ko tumano ɗum ko kanko Bougazelli jayde noon wi ene wayno ko Bougazelli joni joni o yalti e suuɗoru muɗum ko noonne kadi acciti lefol teddungal ngal filano toon to assemblée nationale ene tawe e hello ɗiɗi e jayde witende Walf Quotidien rewmi nden ɗon jayde ne wayno arti koko yewti ko alhaali on ɗon tigui ɗen ɗon koppareje ɗe moƴƴani kanko Bougazelli e wiide jayde nde
o acciti tigi lefol makko teddungal e jodorde nde o hokkono toon to assemblée nationale ɗum ɗon noon o arti kadi walla mbino nawi hoore makko tigi toon to section de recherche de la gendarmerie mbo Colobane saabi noon jayde wi oɗo saaha tan ko gendi ndi koko fawgi tigi konngudi majji dabɓiɗini ina tawe tigi e hello arwanide e jayde witende rewmi quotidien kona ɗum ko ina wayno tan jayde kadi arti toon to kaso mbo Cap Manuel ɗum ɗon noon ko gam haalde ko yewti ko e Rafi Cellal omo ganduɗa o ko Hissène Habré gonnoɗo hoorejo dowla Tchad cohaɗo ɗo e leydi men Sénégal. jayde Sud Quotidien nden ɗon jayde ina wayno hayso tawi omo ganduɗa ko Bougazeli ina wayno waɗi démissionné toon to assemblée nationale haɗani ɓeɓe ganduɗa ko sardiyankoɓe hanki huccodirde Ali Ngouille Ndiaye jaggoɗo kalfinaɗo kalko fati banggue gueɗe nder leydi kam e nden ko ɗum ɗon noon koko yewti ko e yurnitade kuural ngal ganduɗa ngal kay ko bambugal dirtinde sumgoji leydi men Sénégal ɗum ɗon noon tengti sumgoji ɗin ɗon ɗi ganduɗa ɗi ko sumgoji ardotoɓe guure ne wayno dirtinama ha ko ɓuuri mbiyen so tawi kay ɓattima ko nogas e jeetati lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ɗum saabi noon jayde wi lundiɓeɓe moni kala tan koko yaari banggue muɗum saabi noon o ganduɗa ko Ali Ngouille Ndiaye kañum tan werti tigui dagu muɗum heeɓi kadi no yiɗirno ni so dirtinde ɗin ɗon sumgoji ko waɗa ɗum ko ina tawe e jayde Sud Quotidien ɓeydogol ko fate banggue hono kuɓam manam courant ɗum ɗon noon ko wonno ko jeegom e nder temedere kala joni o ñande go lewru décembre fandu darade ma kay ƴellito ha tolno i 10%. Les Échos nden jayde ne wayno ko toon to assemblée nationale ko yewti ko e dirtinde sumgoji municipal uji kam e départemental uji ɗi ɗum ɗon noon hollitama wonde tan ko opposition toon to assemblée nationale ene wayno tan koko tan carodiri hay goto nandirani e goɗɗon omo ganduɗa ko Mamadou Diop Decroix joni o ina yaadi e dirtingol ko yewti on ɗon fannu e wiide makko kay oɗo saaha ngol lawol omo kay yaadi no hannirta ni e mawɗo leydi ndi Mamadou Lamine Diallo kañum holliti wonde dirtingol ɗin ɗon sumgoji ene wayno koko londini kala kuule leydi men Sénégal kono ne kadi ala ko jeeyi sababu o sona tan yidde ɓeydade ha joni laɓɓitande walla mbiyen lewande ladde omo ganduɗa o ko mawɗo leydi ndi Macky Sall kono ne kadi Cheikh Bamba Dièye arti on ɗon fannu tawi ko lundiɗo e wiide makko noon dirtingol ɗiɗo sumgoji ma yabbu ko yewti ko e démocratie leydi men Sénégal. jayde Le Soleil jayde nden ɗon ne wayno yilloyi ko toon to dowla Allemagne ko fate banggue sommet noddirteɗo Compact Africa toon to Berlin ɗum ɗon noon hollitama wonde Allemagne joni o ma yaltin kopraji tolniɗe e capanɗe jeeɗiɗi piccal jeetati e kalis CFA to banggue milliard ɗum ɗon noon ko gam tigui ƴellidde faggudu leydi men Sénégal. Libération jayde nden ɗon ne wayno yeehi ko toon to Sandaga e wiide jayde noon ne wayno ko prison break wayni kay ko soyna toon e nder nden ɗon jeere holtama noon wonde ko yimɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ɓe kay ko mo ganduɗa ɓe ko jagganoɓe ne tuuma gueɗe wat boniyankagal to banggue guykali kañumen tan ene wayno ɓocciti e juuɗe nawannoɓe ɗum woni kay koninkoɓe dadiɓe gam nawede toon to prison wono noon ko toon to commissariat mo port gonɗo toon ɗo woɗani hay seeɗa hono Sandaga. coftal ɓalli puɗɗorede ne jayde stade stade ene wayno arti hannde koye ɓeeto ko yewti koye baro teddugal leydi men Sénégal ɓurɓe joni o ene wayno hutorede to banggue kippon ɗon hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeenayyi 2019 ɗum ɗon noon ko photo Sadio Mané Idrissa Gana Gueye Kalidou Koulibaly e Krépin Diatta ɗum ɗon noon jayde wi ko Koulibaly Gana Mané e Krépin ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe kay ko yimɓe ɓe dirtintaki walla mbiyen ɓe ganduɗa ɓe kay gabbetaki no hannirta ni e nder kippu guendi leydi men Sénégal Kalidou Koulibaly fetti ko tolni e matteji sappo e goho e fodde hono ujunere e nogas minutes omo ganduɗa ko Idrissa Gana Gueye kañumni ene wayno jayde ne sifo fetti fodde sappo e goho match e 908 tawi ko minute woni ko fetti sappo e goho match ɗum ko ganduɗa ko woni Sadio Mané ko noon tan ko hojomaji temedde jeetati e tati o fetti e nder ɗin ɗon match ji Krépin Diatta kañum ko sappo e tati match fetti kono o fetti tan ko minute aji hono temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeetati woni ko fetti kono ɗum ko omo ganduɗa ko biteɗo Cédric Bakambu fettata ko toon to dowla République démocratique du Congo o ƴelliti konnguli fewde Sadio Mané wiide makko noon hitande 2019 ala jeeyi ɗum to banggue Afrique naaɓe so wona ɓiɗɗo bambalinajo hono Sadio Mané.
sunu lamb guddirten ko yewti ko e robino jayde jimene oɗo subaka hande Doudou Diagne Diécko ne wayno tan suuti ko nguri fewde Ama Baldé wiide makko noon Ama Baldé joni joni o ala kay ko foti wadde tan so wona ne wayno hiwondirde mo ganduɗa o ko Modou Lo joguiɗo kurono e oɗo sa kona ɗum ko Sa Thiès ko miñiraɗo e Balla Gaye 2 joni joni o holiti wonde kañum ala mo yiɗi sipirde so wona Sène ɗum ɗon tigui woni ko Diagne arti kona ɗum ko Diagne arti e entraînement gadiɗo e oɗo saison ɗum ɗon noon koko yewti e banggue écrit face hollitam noon wonde ko ɓurton teskede ko basgol tawtorede mo ganduɗa ko Gris Bordeaux kono ne kadi e Lac Rose wondude e Gris 2 ɓeɗo tato kala coynaka e puɗɗitogol entraînement mabɓe ko yewti e saison 2019-2020 gasi haalaɓe ceer Aissata gasi haalaɓe ceer Amadou banggal roɓindu jayndeli meɗen garene gueɗe rendo Amadou hande gueɗe rendo noon haalta ko ñalawma mo ganduɗa teddinira ko sukaɓe walla mbiyen fodde sukaɓe ɗum ɗon noon Amadou mataw gila 1989 woni tan ko ganduɗa yete yiɗananoma sukaɓe gam no ɓe mbatta haaɓe keeɓa ko ganduɗa ko kañum ɓe jeeyi walla mbiyen fodde mabɓe ɗum ɗon noon mataw tan ko 1996 ɗum noon ƴetta walla mbiyen ko nden Nations Unies waɗi ɗum adopté woni ko ganduɗa noon ko fodde sukaɓe woni droit mo ganduɗa sukaɓe ine jeeyi ɗum Amadou ine anda ine jeeya e sukaɓe droit ji mumen so jibinama yo toppite so jibinama yo jiilane kayitaji juddu so jibinama yo janggo e goɗɗum surtout noon toppitaɗe nde Amadou saabu hande e banggal toppitaɗe nde ɓurtoɗen darede saabu ine anda sukaɓe ine ɗeesi yette loskude seeɗa nder leydi meɗen tampude e nder leydi meɗen sukaɓe ganduɗa ene ƴewtinda taliji ɗi Amadou kala to jaltuɗa surtout subaka law joni jangol nani ara jeeyata ko cukalon nde ɓaɗi koyɗe ɓole ene jogui potiyon ene jogui ɓorni wuttoyel ganda ala nafoore te ɗum ɗon jeeyaka e tan droit ji mabɓe jeeyaka e toppitare neɗɗo foof ene jogui fodde mum ene jogui hakke mum mo foti hokkede tawi foti hokkude muɗum ko neɗɗo bandiko ɗum ɗon noon fuɗɗoto koye ɓeɗo sukaɓe saabu ko sukaɓe hande gontata mawɓe janggo saabi noon ɗum ɗon ni foof iwade noon mbiɗa sikki hayso tawi ɓeɓe ganduɗa ko fedde gota ko windere nde mawnani ñalawma on ɗon nogas woni hono no hande ni innama ade foof no mbinomi ni ne foti mawninde innama ade bandum ala ko haali noon cukalel ko yiite ko ɗo e beddaji meɗen ɗo e wuuro lamborgo ngo Dakar ko yiite ko e beddaji men e guure goɗɗe wona hunde yonde wonande sukaɓe saabu cukalel moƴƴi ko toppite wonnoon anda haydara moƴƴi kadi ko walle wonnoon ko kañum hono wonoyto janggo saabu Allah andi suka mo jiita ɗo hande ina yara koyɗe ɓole walla suka mo jiiɗa ɗo hande ne waala e beddaji ina tampa nguleki ene ma e janggol on ɗon janggo ne wawi darade ɗo leydi ndi on ɗon janggo ne wawi darade ɗo ko wiyete hono communauté o pourquoi pas wona ceerno walla wona ko ganduɗa ko woni jagorgal timmugal e nder société o donc noon ne moƴƴi on ɗon hokke haqqi muɗum no fotiri ni saabu neɗɗo foof ina teddina saabu Allah hoore muɗum aɗa teddinde neɗɗo donc noon neɗɗo ina foti teddinde neɗɗo bandum ko ɗum woni lawol noon tigui Amadou surtout noon e banggal Afrique ina ƴewtinda ko ɓuuri hewde e ɗum ɗon ƴewtinte ko ɗo e banggal Afrique sukaɓe ganda nani bedda o Amadou koye Afrique jiyata debbo jooɗo ƴetta sukaɓe muɗum foof fawa e sara muɗum ina liggoro ɓeɗon sukaɓe liggorade nde woni ya faw sukaɓe mbiya yo jeelo mbiya yo ñaago a jangguinani ɗumen moƴƴere saabu neɗɗo hande ko wawi wiyede foof e leydi ndi wona jangde satti jangde wona jangde satti e nder leydi meɗen hande Amadou sukaɓe hande haysa cukalel ngel ala kayit a rokkama yo cukalel ngel naat jangga ha lijjita kayit o aɗa andi wadde ɗon wona ɗon woni tampere nde école aji hande so école udditi ko ɓuuri hen hewde maɓe tuuse kayeji maɓe tuuse sakuji ganduɗa ne waɗi kayeji ko way noon ko heddi ko noon neɗɗo so ɓiyum jarani ɗum tan ma haɓ wudere mum ha tiiɗa liggo Amadou ko échec mawɗo wonande dow leydi men Sénégal nde gouvernement oɗo ari eɗen gandi waɗi hen doole kewɗe pour yidde ittude sukaɓe e laabi e tampere fawtene dow mabɓe nde eɗen gandi caɗele kewɗe ni hen kono ko échec par ce que ronkama yo amno wannoon famodiraka peut être ko yimɓe paamani kono kadi won woɓɓe haali joni ko fate banggue hutorade woni gollorade ɓen ɗon sukaɓe guila neɗɗo jibina ɓiɓɓe muɗum jooɗomaɓe e laabi ina yaloro ɓen ɗon sukaɓe ene hutoro ɓen ɗon sukaɓe tawi Allah ne andi sa heeɓi dow inde mabɓe ko mbaɗantaɓe ko ne wayno ala ko firta haydara ko heddi ko fof jomum waɗanta ko hoore mum donc wona hunde moƴƴere fodde
fodde sukaɓe ene foti toppirede no moƴƴi fodde sukaɓe ene foti hormede sabu ko kamɓe koɓe yimɓe hade ma wonde mawɗo gonɗa ko cukalel toppirɗa ha keɓɗa ɗo donc sa heeɓi cukalel ne toppirguel soit ka jangguinowo guel soit ko an jibel guel aɗa neha guel noon tigui Amadou ko ɗon tan guddirten ruɓɓindu jayndeli meɗen ko wiide tan yo jignaɓe ɓuur toppitade sukaɓe no Amadou wiiri ni cukalel hande wontata mawɗo janggo so toppitaka noon yiyaka beele leydi ndi ganda sukaɓe mum toppitaka beele janggo muɗum ma wat avenir ɗo tan min kaɗata e mon ruɓɓindu jayndeli mo weltare min dañno huccide e moɗon oɗo subaka hande ko Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa Anne banggal caméra o henno toon ko Ndeye Fatou Massaly on jarama ha janggo so